weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to Sinthiane Diakiri to Dudallayi to Ɗalhaya to Mafondu to Lodiolo to Mareysa to Jeeriyel Tumbere to Jingue Jeeri to Awoyna to Teccan ko on takkusan juula ha e nder tuɗal ceerno Abdoula Gouddoussi to Dioula Sare ko taari ɗum kala ene jeeya ende gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Wula Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi tawateɗo oɗo saaha joni e nder hôpital mo cardiologie hollirama tigui wonde o rokkama ko wiyete liberté provisoire so ɓiltima e juuɗe safroɓe nde o faatu galle makko to leydi Sénégal Rouma Diarribo ko fate heblanade sumgoji local udditi jamma hanki o sanga 0 heure to leydi Mali colonel Azimi Koita hoorejo leydi ndi o neeli délégation timmuɗo yo ya doga koyɗe jaam o neeli on délégation noon koto leydi Nigéria yo ya joddoyo e Mouhamadou Bouhari hoorejo leydi ndi to leydi Burkina Faso hoorejo jagoɗo leydi kesso hoorejo jagoɗo kesso leydi ndi o holliri tigui wonde ɓe udditi damal ko fati e kaldigal hakkude mabɓe e pelle ceɓɓitiɗe woni terroriste en jaam e kisala artiri hakkude mabɓe to leydi Congo Brazzaville policier ji 4 joguinoɓe martoji ɓutti ene piya e korle sagataɓe tato wuyɓeɓe ɓe nanguno mo vidéo mum sari e nder réseaux sociaux ji kamɓe nayo kala e oɗo saaha joni ɓe teɓama kamɓe policier ji 4 ɗi kala ɓe teɓama ne tawi tigui e yamirore procureur de la république to leydi Kenya toon ko policier ji 4 mbasi pittali mumen e jango wat boniɓe mbaɗe mabɓe sara kerol hakkude mabɓe e leydi Somalie bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen. Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement Maître Adama Baldé ina safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo longal moƴƴuɗo listihara Maître Adama Baldé ina safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sita Maître Adama Baldé kañum oydito safrude neɗɗo ko hakkille jomum ha sella nde o fuɗɗo safra rafi jomum wondi Maître Adama Baldé ne yawrani ɓen worɓe joguiɓe caɗele goragu e dendagal rafiji worɓe kala Maître Adama Baldé ko jawrande ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji eɓe arsigaji men uddi kala Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen ronkuɓe hebde kayitaji ha wonɓe caggal leydi jokkodire Maître Adama Baldé joni jiɗɗa hoore maɗa Maître Adama Baldé ne wiya yimɓe yo tinno yo dutto e fina tawa men yo yimɓe tinno yo nangga e gandi men e fina tawa men ha tiiɗa Maître Adama Baldé ene tawe oɗo saaha joni e nder Mbacké to Mbacké legal bitegal Mbacké Dembu sara daral baali kala garɗo ha yetti ɗon ma yi Maître Adama Baldé Maître Adama Baldé sa ari ha to Mbacké Dembu sara daral baali numéro ji makko téléphone mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko walla mbaɗa 77 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 949 73 83 Maître Adama Baldé sa yi kadi to YouTube a waɗi Maître Adama Baldé jingganen Fuladu ma yi to nate ɓossoje e vidéo ji payidinɗe no fewi e golle payidinɗe ɗe o gollata Maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo wune jiɗɗo dental jiɗɗo pulagu Maître Adama Baldé ene wiya en badden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira jeetati lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habruji men e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehli mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue youtube ko miñi men sehli men saydou abouba hono no mbiru ene gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen Sidi Wula Zahaf e gollediɓe mum ɓe kolliri tigui aljuma hanki o kikiyiɗe wonde kay ko ujunnaji 5 e temettati e yimɓe jeegoma kolkisano e nder waktuji nogas nayi cakkirnoɗi ɗi hen ujunere e temedde ɗiɗi e sappo e goho neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellaɗo ɓe hen capanɗe jeegoma e tato kefti kelal mumen hano hannis ni pati galleji men neɗɗo goto hawre ladial on paami tigui mboroso coronavirus o ne ɓeydo ƴellitade no fewi e oɗo saaha joni nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen halfinaɓe ñawoje e halfinaɓe ko fate enquête rewindade kay pele ɓen tumaɓe borjingol ngaluji leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde ɓe dokki yamirore Mohamed Wula Abdel Aziz gonnoɗo hooreji ɗi ni tumaɗo mbuñari no fewi e dirguirde koppareje kewɗe tawateɗo e oɗo saaha joni e cuuɗi cafriɗi ɓe dokkimo yamirore noon ko fate liberté provisoire ɓe kolliri tigui so tawi kay Allah ɓiltimo e juuɗe ɓeɗon docteur eɓe e oɗo saaha joni holliramo semori no fewi yo fatu galle makko e mbadi liberté provisoire ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni hono no holliri kay tawa kadi o woni koye sous contrôle judiciaire hono maître Mohamed Wula Ichidou on ko avocat makko kañum kadi woni coordinateur hujjikintoɓe makko o holliri tigui wonde oɗo liberté provisoire mo laamu ngu rokkimo ko liberté politique ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen comité ministériel halfinaɓe kay ko fati e haɓade cargol mboroso coronavirus nder leydi he ɓe kolliri tigui aljuma hanki o e saaha kay jonde ɓe jodino wonde kay dendagal nokkuji to wiyete saluji de cérémonie woni nokkuji saluji to yimɓe kewi fottude wadde mariage uji e fetoji kewɗi ɗum ɗon yo udde oɗo saaha joni ɓe kolliri kadi dendagal dente kewɗe yimɓe e oɗo saaha kala yo darto ha diwa oɗo saaha joni foof noon koye mbadi haɓade caragol e dabodiral oɗo mboroso biteɗo covid 19 ƴellitiɗo no fewi e nder leydi hen ha tenti kadi oɗo mboros kesso biteɗo omicron teskaɗo tigui ne sari hande ne fakiti e nder leydi hen ɓe kawri kadi wonde kawri noon ɓoyata wonde comité ji ɗi wonde comité ji ɓoyata ma comité ji de sensibilisation ma tafe tigui ɓeydo hirjinde dendagal e nder leydi he kala famminde yimɓeɓe ko fati e nafoore ñakko e rentinde ɗumen andinde ɗumen bonande oɗo mboros coronavirus ɓe mbaɗi erago noon yimɓe kala yo tinno e cuumorgal e wiide Mohamed Awul Bilali ko hono jagode leydi ɗi o waɗi erago fati dendagal Mauritanie naɓe kala yo tinno yo ɓeydo rentade ɓeydo tigui darade haɓade oɗo mboros coronavirus jomumen mbaɗa cuumorɗe e kala saaha kadi jomumen usta pottite ha joni kabaruji men ɗemgal pular koye ndin mbaɗi keɗoɗen ha joni Mohamed Salema Wula Merzouk kañum woni jagorgal kalfinade ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamo woni ministre de l'intérieur o waɗi supervisé aljuma hanki o feccugol cuumorɗe woni tigui maskuji e nder yoga e nokkuji taw ko gollorɗe département ji e nder leydi e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɓe koleri tigui ene tawtora cérémonie o hono Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinade ko fate cellal aade wondude Mohamed Ahmedou Mouhidina on ko ministre de l'équipement et des transports ɓe peccito noon fodde million ngaji tati cuumorgal woni 3 millions de masque taw kadi ko maskuji bawɗi waɗede renouvelé tigui e kala saaha neɗɗo wawi wuppude ɗum wawa huttata taw ko masquiji baguiji ɗum woni koɓe pecciri jam kikiɗe hanki walla ñalawma hanki e nder Nouakchott hono tawtora cérémonie o noon hono présidente région mo Nouakchott biyeteɗo Vatimetou Mintou Maleka kañum woni hoorejo région Nouakchott o holliri noon ngal ɗo ballal heɓa tigui ko ballal hakkude kayi région mo Nouakchott e gollodirde e fedde wiyetede jardin de l'espoir kañumen mbadde junggo e fandu ha ɗum ɗo tigui wawi waɗede kanko Vatimetou Mintou Hamid Malik noon holliri tigui wonde ngal ɗo ballal noon ko fati kay e peccugol million ngaji tati cuumorɗe nder Nouakchott koye mbadi kay haɓade caragol oɗo mborosa biyeteɗo covid 19 ha joni ko leydi so ɗum wimata leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Abdoulaye Diouf Sarr ko jagogal kalfinade ko fate cellal aade kañum e gollediɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala subaka so huccitde ɓesgu leydi ndi andide ɗumen ko fate bulletin de santé to mboros coronavirus o yarata e nder leydi hen ɓe kolliri
kolliri noon e nder waktuji nogas nayya cakkitiɗi ɗi ko ujunnaje ɗiɗi e temedde tati e capanɗe jeegom e jeegom o neɗɗo woni holkisonoɓe e nder holkiso he noon hen temedde jeegom e capanɗe jeetato e jeenayo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso covid 19 to ɓetama to banggue pourcentage en hollir tigui nder leydi Sénégal kala temedere neɗɗo jiiɗa hen nogas jeenayyi piccel sappo e ɗiɗo ko fiɗaɓe mboroso ɓen temedde jeegom e capanɗe jeetato e jeenayo o fiɗaɓe ɓe hen capanɗe joyo e ɗiɗo ko contact suivi woni jokkodirnoɓe e wonduɓe rafi o nayo ko ka importé woni ittuɓe ɗum caggal leydi koto aéroport Blaise Diagne ɗon tigui woni soɓe jiita heddiɓe ɓe kala ko ka communautaire uji woni temedde jeegom e tato temedde jeegom e capantaro e tato heddiɓe ɓe kala ko kawuji communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti rafi o hollirama temedere capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo kepti celal mumen tatonen tampisande ma balite to banggue fofango neɗɗo goto hawre ladial leydi Sénégal ene yaara oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ujunere temedde jeegom e nogas nayo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere temedde jeegom e capanɗe jeetato e yimɓe joyo keptino cellal mumen ujunere temedde jeetato capanɗe jeenayo e jeegom neɗɗo ɗum woni ko hawre ladial tuggi ko mboroso naati leydi ɗi faade e oɗo saaha joni ɓe kolliri ɗon ñalawma hande o ko hedde juuɗe safroɓe tinaɓe ene gondi e mboroso coronavirus ɓe jettima ujunnaje tato neɗɗo e capanɗe nayo e ɗiɗo ha joni noon kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal wari ko agence nuldoɓe haalisaji e nder leydi he ha e caggal leydi kala agence o noon ɓe mbaɗino ɓe ndiwino woni ɓe mbaɗino licencié sappo e jeenayo gollotoɓe ɗum wonno koye lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ujunaje ɗiɗi e sappo e jeetato woni en 2018 haala ka noon yettinoma to tribunal du travail hono catala bitegal CNTS FC o catala halfinaɓe ko fate hujjaji gollotoɓe kolliɗon tigui wonde diwgol ngol woni licencement o rewani lawol no foti riwirede ni tribunal de travail noon yandini ñawore mum ha laaɓi rokki gonga ɓeɗon riwaɓe ɓe dokki fenade noon agence wari ɓe namdima kadi agence wari fama amande no yoɓata 80 millions woni capanɗe jeetati millions francs CFA ɗum noon taw ko faade e ɓeɗon sappo e jeenayo gollotonoɓe e wari riwaɓe taw diwira ko ŋañalde ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni hoorejo leydi ndi Macky Sall o hollirama tigui ko kanko woni koɗo teddugal woni invité d'honneur wonande kay on biteɗo Paul Biya ko hoorejo leydi Cameroun Paul Biya noon bismirimo taw kadi woniri koɗo mum teddugal koko fati uddidigol kawguel fugu koyguel taw ko coupéri d'Afrique pondi fuɗɗade alata janggo o 9 janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗo to Yaoundé nde wonno kadi kanko hoorejo leydi Macky Sall ɓoyata tigui kanko wonata tigui ko ɓoyata sawru gorle taw ko gardigu catala bitegal Union africaine arta e junggo makko ko ɗum jeeya kadi ko ɓeydi addendemo bismede toon waɗe ko wiyete koɗo d'honneur woni oɗo saaha joni noon joguiɗo sawru gorle e oɗo saaha joni gardigu CEDEAO gardigu catala bitegal Union africaine woni koye juuɗe biteɗo Félix Tshisekedi kañum woni hoorejo leydi RD Congo woni république démocratique du Congo on e hoore mum bismama toon tawa kadi koye hoɓɓe koɗo d'honneur ko fate gelɗon kawguel taw ko kubéri d'Afrique koye lewru février dartono ɗum ko nden tigui sawru gorle ndu artata ha laaɓa taw ko gardigo fedde Union africaine artata e juuɗe Macky Sall hoorejo leydi Sénégal ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal alhaali ko fate trafic passeport diplomatique moddinnoɗo ɗiɗon député ji ɗiɗi taw ko député ji l'Assemblée nationale taw kadi ko ɓartiɓe landa laamu kam e hollirama tigui juge mo deuxiéme cabinet ƴetti décision ɓuttu no fewi faade e député goto e mabɓe biteɗo Mamadou Sall noon ko goto e député ji nangaɓe hen yoga noon tawa kadi ko namde hujjukintoɓe makko juge o noon salima tigui o heeɓa ko witte ɗaɓɓande hujjukintoɓe makko banno ko fate ɗaɓɓande heɓandemo ko witte liberté provisoire saabu hujjukintoɓe makko ɓe kolliɗon tigui o wona karɗo cellal mo foti safroyade nde ɓe gaddi noon certificat médical kanko juge o noon nde o jiimi hen o holliri tigui wonde rafi mo wondi o motani komo heeɓa liberté provisoire ko ɗum saabi noon ɓe calima rokkudema oɗon liberté provisoire ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni hono mbiruɗen gardini kabaruji men hanki jamma sanga 0 heure udditi ko fati ruma jarriba woni campagne électorale taw ko sumgoji ɗi ɓe mbiyata sumgoji local suɓade maire uji député suɓade maire uji e suɓade conseiller ji départementaux ji e ɗum noon udditi hanki e nder leydi Sénégal ɗin sumgoji noon ɗi ɓe mbiyata sumgoji local fuɗɗoto tigui ko ñande 23 lewru janvier 2022
ko sumgoji noon tawa kadi ko sumgoji hollirama ko gollo noon woni lawol gadniwol tugui kay ko hono oɗona beteɗo Macky Sall hollire ndi gila o jotti e jeppere laamu woni deuxiéme mandat makko gila 2019 faade oɗo saaha joni ko gollo woni lawol garnigol ko sumgoji ɗi ne mbaɗa taw kadi ko sumgoji dittinaɗi laabi kewɗi no fewi mandaji noon wonande ɗiɗon maire uji joɗiɓe gila 2014 ko ɓen tigui oɗo saaha joni ko fate place uji mumen woni en juin e nder temedde joyyi e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi capanɗe joyyi e jeeɗiɗi commune koye nder hen noon ma maire uji kesi cuuɓe hen wondude e conseiller ji départementaux ji hollirama noon e oɗo saaha sumgoji ɗi kawri tigui koye saaha tigui sumgoji ruma jarribo hawri tigui koye saaha wempe jeere nayɓiri wempe feƴƴi dujji kay ko fati oɗo boros coronavirus e nder leydi he saabu ro boros o ne jelliti no fewi sumgoji ɗi noon ɓurata tigui tengtude haare sumgoji ɗi ɓurata tigui tengtude koko fati e mairie de Dakar gonɗo ɗiɗo duuɓi kala e juuɗe walla gonɗo e kala saaha e juuɗe landaji lunda e laamu ngu noon yiiɗi ko wadde feere foof no landa no mairie Dakar artiri e juuɗe mabɓe e oɗo saahaji noon landa laamu ka ɓe gembi ko biteɗo Abdoulaye Diouf Sarr kañum woni jagorgal kalfinade ko fate celal aade kañuma gemba beele kay ene wawi heftande ɓe mairie mo Dakar omo ɗaftodiri noon e biriji sappo goɗɗi tawa ko lundiyankoɓe e nder ɓen noon tawi hen ko wayno Barthélémy Dias ko noon koye landa wiyete ko yewni esken ni tawa gembimo ko biteɗo Aboubacar Sall ko onɗo maire mo Dakar wondude Ousmane Sonko ene tawe hen kadi biteɗo Doudou Wade on noon koye landa PS jeeya ha joni kabaruji men demgal Pulaar seno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena alkamisa hanki colonel Azimi Koita alkamisa hecci hanki colonel Azimi Koita alkamisa hecci hanki colonel Azimi Koita horejo leydi transition mo laamu Mali o waɗi tigui sete timmuɗo no fewi taw ko nelde ɗum to leydi Nigéria yettinoyde ɓatake en ummade makko fade Mouhamadou Buhari horejo leydi Nigéria ko colonel Abdoulaye Maïga kañum woni ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ko kañuma ɗowi sete o ɓe kabri noon ɓe kabri noon ɓe pammini Mouhamadou Buhari ko fati kay e pamodiral ko ɓe keɓno e nder jonde joɗanode ɗe biyeteɗe ANR woni assise nationale de la fondation ɗen jonde noon mbanno ko nder leydi Mali tigguili ñande nogas jeeɗiɗi ha ñande capantati lewru décembre 2021 Maynoudu Mohamed Buhari holliri tigui ma darano doole mum ponno wawde yidde ɗoftudeɓe e walludeɓe kay ha transition timma taw koye mbadi noon pamodiral hakkude muɗum e CEDEAO o holliri kadi omo andinaɓe kadi hay goto ala ɓurowo ala goto wawa yidde Mali ha ɓuura Mali naɓe yidde Mali ɗum noon ko konngol makko kanko Mohamed Buhari omo wiya tan noon mone mabɓe kala nde dartono doole mum ponno ɓe mbawa darande pamodiral heeɓe tawa kadi diwtani ko fati kay e condition ngaji ɗi CEDEAO rokkiɗi ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Mali jagorgal kalfinaɗo ko leydi Mali kalfinaɗo ndenka e kisala leydi ndi o joddima alkamisa ɓennuɗo en audience to bureau ji makko to e ambassadeur kesso joɗaniɗo leydi Algérie e nder Bamako biteɗo El Houes Riach ɓe jewtidi ko juuti noon ko fadde kay e ñastade galle cehilagal e jokkodiral moƴƴal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni keddorɗen lebbi jeenayi hande ko lebbi jeenayi joni ko Olivier Dubois jaydi yanke leydi France ko bifta kay e nder leydi Mali ne daha taw o biftano koto gawo to rewo leydi Mali o biftano ko guila ñande jeetati lewru avril o bifta to rewo e nder o bifta noon koye saaha o wonno wadde rapportage makko to gawo tuggi nden noon faade oɗo saaha joni hollirama caggal nde o bifta lewru wotru fawi hen o waɗino vidéo hollide tigui wonde ko biftaɗo omo tawe juuɗe seɓɓitiɓe taw ko witeɓe le groupe au soutien de l'islam et aux musulmans e gardugol iyaka aqali gila nden noon faari oɗo saaha joni o feeñani e kala saaha noon koreji makko e sehilaɓe makko ene mbaɗa kalande e RFI gam yidde kay hollidde wonde ene mbaɗimo soutenir laamu leydi Mali wondude dadiɓe leydi France tawteɓe nder leydi Mali kala ɓe kolori ɓene darino dole mabɓe ponno haɓe mbawa yitudemo ɓe mbawa tigui iltidemo e juuɗe ɓen seɓɓitiɓe ha joni kabaruji men demgal Pulaar so ɗumto leydi Mali koto Burkina Faso paadena laamu leydi
leydi Burkina Faso e demgala hoore jagode keso hono biteɗo Lassina Zerbo holiri tigi wonde ɓe ndiwtani kaldigal uddide damal kaldigal hakkunde laamu ngu e pelle ceɓɓitiɗe woni terroriste en tawateɓe nder leydi saaha kala waɗoɓe janguji mumen o waɗi haalande noon ko saaha huccodirno e jayde suudu sardiyeji leydi ndi o holliri noon ko adi noon koɓe mbaɗa kaldigal labudde ɓe ganda poɗɗo haaldede ɓe ganda kadi revendication ngaji mabɓe woni tigi wol hujjaji mabɓe holko ɓe jiiɗi ko saabi e kala saaha ɓe mbaɗa ɗiɗon janguji nde ɓe poɗɗo ummanade ngal ɗon kaldigal ko ngol woni lawol garwanigol noon ko laamu leydi Burkina Faso ene haala ha laaɓa ceer ha yimɓe paama wonde kay ene yiiɗi kaldigal hakkunde mum e pelle ceɓɓitiɗe beele jaam e kisal ene arta hakkunde mabɓe ha joni kabaruji men demgal Pulaar seno mima to leydi Burkina Faso paaɗen ko to leydi Kenya ko police ji nayyi mbara toon aljuma hanki o e jangu wat boniɓe mbannoɓe mabɓe jangu ngu noon waɗi ko sara kerol hakkude mabɓe waɗi ko sara nokku biteɗo wuuro witegol mu waɗani kerol hakkude mabɓe e leydi Somalie ene tawe temedde nayyi e nogas kilométre hakkude mum e Nairobi lamorgo leydi ndi koto Congo Brazzaville cakkitoɗen procureur de la république yamiri tigui yo yimɓe jeeɗiɗo nangue ɓen jeeɗiɗo nangaɓe noon hen nayo ko police ji ɓe nanguira noon ko wadde tortirde e leptude e wadde gueɗe kamtude no fewi e sagataɓe tato nanganoɓe tawa kadi tumaɓe ko wuyɓe ɓe mbaɗi ɗumen ceenuji eɓe jogui martoji ɓutti no fewi eɓe piya ɗumen e korle e koyɗe ha koyɗe ɗe keeli hollirama tigui goto e ɓen ɓeɓe piyanno wasi hen fittade mum hono no holliri kay ONG goto tawateɗo nder leydi he vidéo ji ɗi noon carima no fewi e nder réseaux sociaux ji ko ɗum saabi noon procureur de la république mo leydi Congo Brazzaville rokki yamirode mbawata yiilede ɓe jiite jeeɗiɗo nanggama hen nayo ko policier ji non hollira kadi waɗi ko nder wuuro wiitengo Brazzaville taw e dow lawol gotol edde viodique tawteɗo hakkude leegal gotal taw ko leegal Brazzaville hakkude mum e banlieue to banggue rewo leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ko miñ men Seydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo